yamde jeetati silmaji capande tati woni do Dakar la morde Sénégal kon waktu yodi to Wagadugu leydi Burkina Faso. Amadou Baroba tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde jamano waɗe moon bisimilla moon e ley kabaruji ɗi ko ɓuri hen tentude oɗo subaka to Burkina Faso janguji kewɗi waɗuɗi sara diwan Djibasso kerol hakkude ndi leydi e Mali saabima dogugol yimɓe hewɓe yoga e seedeji kolli yimɓe capanɗe jalti guure mumen moloyima toon to Djibasso eɓe guuri gurdam cattuɗam hande ma en gartu hen to Guinée ñawore ɓeyditike e ñawore wargoji nogas e 7 septembre hitande ujunaje ɗiɗi e jeenayyi ɗum waɗi hanki altine to ñawirdu Conakry lamorde ndi leydi colonel bienvenu Lama tumaɗo humodirde e war hoore dolugol rewɓe e boneji wonuno e yeesoɓe ñawɓe procureur wi ko yo tuume ɗe waylite watte tuume war hoore. Sénégal ɗo remoɓe no jogui guerte kono mbawa yeyde laamu ngu wawa sodde ko remata ko rema ko fofo laawi goɗɗi ngalata fon ɗiggata yuppetake hakkude laamu ngu e ɓe remoɓe ɗo e Sénégal caɗele mette teskama gourma o no e jiila wuppeje kono ala ko gasitam. On calminama on jurama on jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi to Burkina Faso e mayirde lewru 11 ɓuuru yawtuno ndu janguji mbaɗi e nder guure kewɗe gonɗe sara diwan Djibasso on diwan woni koye e kerol hakkude Burkina Faso e Mali ɗin janguji caabima dogdu yimɓe hewɓe e biyol yoga e seedeɓe ko capanɗe yimɓe jalti guure mumen gam moloyade to diwal Djibasso e diwanuji goɗɗi kono hande eɓe guuri gurdam cattuɗam aɗo Seni Ba. ɓiɓɓe diwan Djibasso yino guuri caɗele hande o debbo mo cuuɗɗen inde mum dogdi ko e ɓiɓɓe mum ɗiɗo o mona haala gite makko ina beddo gonɗi minen min andanaɗo ɗum faminani pellande ɗe ɓe ana pella ɓe ana gondi e sungude cuuɗi amen ɗi mi dogiti ko e nene am ko Allah tan reeni min eɗe pellande ka fade amen dogude tawi janguinoɓe ɓe kañum en jalti e wuro ngo on saaha kuliyankoɓe garali taf hande école fe goto heddaki e guure ɗe e wuro wongo yimɓe ɓe ina gondi ha joni e kulol mawgol Kalsum Dembélé jeeya ko wuro ina wiye Dumbala omo fillano en no ɓe jaltiri ngo wuro min jinnomi ko yahde Noura walla Djibasso kono ɓe cali min gari ha e wuro Sara Mali min goni ɗon min jinnomi ko ruttade e nder Burkina kono ɓe gondunomi ɓe mbiyo min patta ha koreji amen ɗi gara ko balɗe tati caggal ɗum jiitumi joom suudu am o guila e balɗe hande ɓesngu Djibasso nano holla mette mum e ngakkere jokkodiral leyɗele Mali e Burkina ngam habde e ɓe kuliyankoɓe seedeɓe hewɓe kolli wonde gonka ka e nder o nokku ina zatti sanne to Mali pelle joguiɗe kaɓorre mbaɗi piyanɗe hanki altine fewde wuro Kunjala e nder diwal Bandiagara hakkudere leydi ndi limore jaati inde fiyande andinaka tafon ko laaɓi ko woni fodde capanɗe keeɓi barmande e banggue fedde daranide ndenago muɗum no wiye Dana Abassagu ko heewi kadi boni barmuɓe ɓe nawama toon to suudu safara ndu Bandiagara yimɓe hewɓe maayi yoga majji yontere faltinde e dow yolagol laana mabɓe e nder maayo Niger to Tumbuktu to leydi Mali ko ɗum nantini gouverneur diwal rewo Mali fodde yimɓe 90 tawano e ka laana e saaha nde ka yolotono jamma 7 faltindu e yamde nogas e ɗiɗi saraji Sare Diré ko ɗum ɓeydi gouverneur o e nder cimtol ngol ɓe jaltini balɗe 4 caggal o jaya e tefore waɗande saabigol yolagol ka laana ko wasde gollirde jamiroje laana ka ko wona mayɓe majjuɓe ko heewi e boni ngo maayo Niger no lumbi Mali fodde kilométre e 150 e métre to Guinée ñawore ɓeyditinde e wargoji nogas e 7 septembre hitande ujunaje ɗiɗi e jeenayyi waɗama hanki 12 lewru ndu gonɗen to ñawirdu Conakry e lamorde ndi leydi ko colonel bienvenu Lama tumaɗo humodirde e war hoore dolugo rewɓe e boneji wonuno e yeesoɓe ñawɓe e ngal ñallal ɗiɗaɓal procureur o namdima yo tumeɗen wayle watte tuume war neɗɗanke bienvenu Lama jokkira ko saabu ko hoore jokkonunke keɗoɗen Mamadou Adama Diallo. Colonel Bienvenu Lama hino yeddi tumanɗe ɗe o fawa kono hatta e nde ñawore procureur on landike yo ñawore nden watte war neɗɗanke wo sabu himo tawa e yamirɓe sukaɓe ɗeltaɓe no wi'e recrue de Kaleya
waɗoyɓe pankareji ka stade Conakry. Maître Halimatu Camara goto e o kaɓe lorriɓe hino tawti. miɗon tawda e ƴewtugol ɗe tuume sabi on anniya ɓamanoma ñawore arandere nde tuume ɗe mbaylitanoma so en tugima ɗum ko fati e tuume wargo neɗɗanke e ñawore waɗunde e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogaye ɗiɗi yottade hitande ujunnaje ɗiɗi e nogaye nayyi on alhaali goto walla ɗen tuume ana mbawi fawede e maɓɓe e nde ñawore ɗiɗo ɓerde. Maître Zézé Kalivo Guy goto e avocaɓe bienvenu lama wo wona gonga kiliyam makko bonna sakko nde tumande wayle. minen meɗen lundi ɗum ɗon few landal procureur on fi hon ɗum ko fewdo ɗo ko yewtere nden uddita ɗo ngal landal waɗete fewdo ko yewtere nden woɗɗina ɗo cende ɗen landike lande maɓɓe ɗen ko fi hon ɗum ko sayi ɗo ɓe landantoyo tumande ɗe wayle minen min tawta ɗum. hande horejo ñawor nden taƴayi ande si o wayla e tumande nden e si o waylata. Mamadou Adama Diallo, Conakry, RFI. to Burkina Faso gorma o waylama seeɗa hanki altine jagorɓe ɗiɗo hesɓe naati inɗe yoga e jagorɓe waylama gorma o e gardagol Emmanuel Wedrago ko jagorɓe nogas e ɗiɗi tawa e muɗum rewɓe joyono tawa e ko wayli ko jagorɗo name jagorɗe halfinaɗo ndenagu e combattant en hiɗɓe wonti jagorgal halfinagal haare e daranade gendi leydi ndi général Célestin Sempore heddi e ardade ngal jagorgal ha joni e jagorɓe ɗiɗo hesɓe natirama e ley oɗo gouvernement. To Guinée Bissau kam laamu konu koɓe kadi nabiyen ɓe tongi kawre jaydiyankoje ɗum ana wiye conférence de presse e ɗemgal françire ɗe jamiraka pelle politique et société civile ñigingal pellital saabu e wiide mabɓe ɗum rewani lawol e kuccodiral mabɓe jaydiyankoɓe hanki altine ɗe pelle sifde sifi aadi haɓogol ɗe gueɗe ɗe ndewani saria e biyol maɓɓe ngal pellital ko ande teddinde ndimagu yimɓe leydi ndi. Taylor Antonio Vieira ƴettanowo ko ngol ɗe pelle ñaagui maɓɓe kono koɓe ƴewtade ngo miijo maɓɓe e ruttade hen caggal keroɗen mo. E um mensagem que tem para dirigir para alto comando militar. Kabaru bomen jogani gomu towuɗo konon koɓe ɓe ko hassindanade ɓe e dow teddungal ɓay menen pelle rendeyankoje ɗe min lundaki hay goto kono no ɓe nabrata nin hunde ndeni rewani lawol kono leerani raw ɓe moƴƴintino ɓe juutna miijo maɓɓe eɓe duttora ɓaawo e pelliral maɓɓe hadde yimɓe ɓe huccodirde e jandeyankoɓe sabu ɗum koko wonani ɓiɗɗo leydi kala hayde ɓe kadi men foddeji amen ɗi min jokka sippiro ngo ha ñande tottegol konngol ñiiɓe e leydi Guinée Bissau yo ngal pelliral kadgol men e kuccodirgol e jandeyankoɓe rewani laawol si en tognima e sariya han ɓiɓɓe leydi ndi ɓe ɗi poti jogade wellirare haalde ko musaraɓe ko ɓay ɗum koko winda e yumma sariya leydi ndi o ko ɗum waɗi e yingo amen ngal pelliral ko mere te ala ɗo yoniri. RFI ɗo e Sénégal lebbi joni tikkere na mbiyen tekkere ina luuɓa hakkude laamu ngu e yoga e remoɓe sababu o ko juɓɓudi darnani ndi gam jeygu guerte ɗe ana ngakki remoɓe ɓe ina jogui guerte mbawa yeyde laamu ngu wawa sodude ko rema ko foof laaɓi goɗɗi ngala tafon remoɓe ɓe jeeya guerte ɗe so wona ɗi laamu ngu darni ɗum saabi ɗiggata yuppetake hakkude laamu ngu e remoɓe ɓe keroɗen Bocar Tall. remoɓe guerte sénégal e laamu ngu kaldani ɗemgal gotal o saaha saabi ɗum ko gouvernement o yamiri yo gollorgal leydi ndi moƴƴino walla ne bamma e ko nandi hen sona koso sot guerte ɗe e jeyirɗe ɗe gouvernement o darni e yoga e diwe ko remoɓe ɓe jogui e guerte ɓuuri ko laamu ngu wawi taw sodde ko ete koyeɗen jeyirɗe tan ɓe mbawi yeyde tonuji ujune temedde nayyi e capanɗe joyyi woni ko laamu ngu yiɗi yo sona koso sot e remoɓe ɓe. Basirou Ba horejo feddere ndinde remoɓe andirande PPS holli wonde o saaha aɓe jogui ko famɗi fo ko ɓuuri tonuji ujunnaje temedde joyyi ɗe caɗele ɗe remoɓe ɓe jogui gam yeyde guerte mumen addani horejo jagorɓe o Ousmane Sonko wadde jillu e yoga e diwe remoɓe yontere faltinde o andini wonde ma laamu ngu ɗaɓɓo milliarduji capanɗe joyyi gam ñawnude o alhaali o ɓeydi hen kadi ma sona kosso ummo e tonuji ujune temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi gam sodde guerte ɗe ha e tonuji ujunnaje temedde nayyi e capanɗe joyyi CFA. Iran e biyol sandu fedde adunaru daraninde hakke neɗɗo namen hakke neɗɗanke Human Rights Watch ko famɗi wo yimɓe temedde jeegom e capanɗe nayo e jetto warama gila ɗi seppoji fuɗɗi ɗum ko e ngo seppo imminago ngo laamu saabu tiɗugol o alhaali Aida Tawakoli goto e sincuɓe nde fedde wiyetede We Are Iranian Students andini wonde e lundiɓe laamu no woodi kono hiɓe waɗi pecce keroɗen Aida Tawakoli.
Si l'opposition iranienne n'a pas pu se former, si tawi joni ɓe lundiɓe laamu wawali wonirde no ɓeya feƴƴirnoɓe kañum wonirno noon e hitande ujunere e temeɗɗe jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi wano dartagol ngol laamu o tawde heɓe mari caɗele ɗum fof ko saabu heɓe witta no ɓe waɗira politique e nder Iran ɗum holla wonde lundiɓe laamu ala ɗum ko saabu ɓay heɓe ɓiƴa fota e heɓe tampina e mofte windere nden ala ɓe wallitade fi haɗugol ɗum kono fof e mum mofte windere nden no hani wallitade fota e nder o alhaali fi e nawrugol politique o yeeso ko fewndiɗo hande wona sa e yewtudugol e ngu laamu wona ko fewndi ko andingo ngu laamu ɓe hana hande kadi alfago ɓe hana wonugo hande kadi imminaɓe civil ɓe Iran yoɓe noddudu wote potal waɗi duuɓi 47 heɓe ƴammude ɗum ko ɗum hana darede fi mum wona ɗo yo wonu ha konunkoɓe ɓe jatta laamu ɗum kadi wona laawol ko torraji tum ɓeydoto et de causer encore plus de morts. kabaruji ka koye kabaruji coftal balli kabaruji coupe d'Afrique des nations paade Rama Diallo non en Amadou Barouba en paamidelle kawral ɗiɗaɓal timmode kan na mbiyen kawle ɗen ko jahango alarba wonno koɗe pijete hakkunde Sénégal, Égypte, Maroc e Nigéria kippuji jaltuɗi e nayɓal timmode yoga mbulli tokken caggal no ñawoje fijoji ɗi jahari yeru Algérie caggal nde Nigéria hawiɓe nayɓal timmode ngan ɓe mbulli tokken fedde CAF e FIFA keɗoɗen no alhaali ñawore nde yiira to hertorɓe coftal ɓalli Oumar Mamadou Sow umminaɗo RFI fulfulde to Maroc yewtidi e keltoɗo goto keɗoɗen jantore makko. football kam kanume haala yadata fiji ballon yadat koye haala e alhaali ñawoje ɗe wini ke yero mangara jayndiyanki taskotoɗo coftal balli so Real ne fettide ɗo e Barça walla Real ne fettide équipe goɗɗo yimɓe mbiyata Real koko jingante sa yeehi Afrique ko gotum ko ɗum gotum jaati ɗo e Afrique ete ɗum gonɗi e ngoɗo folitira coupe d'Afrique wonago ɗo e leydi Maroc ndin leydi Maroc ndi ganduɗa jopama no feewi e ñawoje arbitrage ɗi e kawri mum ɗe ko ɗum yero mangara miiji hen Maroc noon ko ɓe mbaɗi ko e CAF ƴettude yimɓe maɓɓe tan ɓe pawa toon CAF ne wawi tottude arbitre ɓe mbiya ɓe jiiɗa oɗo ɓe jiiɗi ko goɗɗo o ɗum no foof addata ko jiihi jaaha e nder hakkille yimɓe ɓe ko woni ko gonga kadi woni ko arbitre tan juumat ko neɗɗo nden jumre hewde yeeyde e arbitrage ɗi wona hande fuɗɗi Sénégal 2019 Sadio Mané contre Algérie heɓi penalty siflaka Ismaïla Sarr memama ko penalty siflaka sa joui match ji nogas walla capantati mawod ɗiɗi ɗi ganduɗa ko an fotno hebde a heɓani mawod ɗiɗi ɗi ganduɗa ko a fotano hebde keɓa ɗum woni football kawral ngal Algérie fiji e Nigéria jibini haala no feewi hani kareli teskama guila e dingiral ngal ha e bowal maggal yero mangara yadani e jaɓɓal ngal Algérie jogi ngal ko algérien ji ɗi mbaɗi ko ɓe fettoɓe joni aɓe jawi kote an ya jaɓ an ka dimo mais arbitre o a jaɓata wona dimo koko sorete football to tolni ɗo arbitre jumat tan Oumar Mamadou Sow ɗo e Rabat leydi Maroc RFI Nigéria kam fijan timmal muɗum 17 ni woni kile ɗiɗo iɓe kuccodira e Maroc hono noon Sénégal e Égypte dow laabi muɓɓen ɗiɗi e fijoji ɗiɗaɓal timmode Amadou Baro non jati Rama Diallo ɗum ko janggo wonata so weeli gueno kono men hannde ko ICC kanko du ko daraniɗo hakkeji rewɓe kono kadi ko karalo e fannu jokkodiral to leydi Mauritanie rewɓe ana jokki haalde kono ha joni sariya o rewaniɓe na mbiyen renaniɓe no hanniri ni darde daraniɓe hakkeji aade foof e mantinde e ɓande sariya gam haɓade bonandeji paɗeteɗi e rewɓe ina heddi uddede keɗoɗen hakkude makko e Oumar Elas Thiam ICC mi salminima a salmitama Thiam ka karallo kala ko yuɓiti e daranagol hakkeji rewɓe holko woni miijo ma e ƴellirgol haare gam haɓade lebte walla torle paweteɗe e dow rewɓe e nder leydi Mauritanie e ɗiɗo duuɓi cakkitiɗi ɗi duuɓi cakkitiɗi kam en jii haqqeji rewɓe no traitira e nder Mauritanie hande ñan foof nanen viol sahaji nanen nder debbo warama ñan foof nanen bandiji naate galleji ne lebte rewɓe ñan fo nanen e liggeyaji rewɓe ne nguur wiyete ko chantage walla ko exploitation e famillaji ñan fo jen rewɓe kadi liggade cause de mariage précoce kadi jangde banggue woto eɗen mbawi wide mataw situation évolue et émancipation des femmes e banggue wongo eɗen mbawi wide aussi une régression des droits de la femme par ce que hande leydi wadin Mauritanie ganduɗa waɗi convention ji international ratifie convention ji waɗi foof mais ha joni en donki dañde loi ko wiyete loi Karama walla loi protégé o rewɓe e leurs droits
par ce que yimɓe aussi kalata par ce que hande yimɓe mbaɗat joni wonti ko minte ni ɗum jafɗon expression par ce que a yiyata joni yimɓe natti hulde ñan fof ma nana histoire ñan fof e wattinto tan yimɓe kala ɗum jour goto kala ɗum balɗe ɗiɗi yiddite kedin e ɗum wawa continde par ce que rewɓe mbawa yaltude rewɓe cuusa yaade rewɓe cuusa wadde haydara autonomisation wawa yaade tant que rewɓe ɗum mbaɗa subir des violences wawa wonde wellitare debbo wawa yaade ɗon ɗo firnaji ina jokki fawede e dow debbo ICC ina heewi haalede wonde ina jojji yo sariya woote gam rende e hormade ndimmago debbo e yandema hol caɗele tonguɗe on sariya beele wawde haɓade leptugol debbo arendi Oumar ɗon waɗi lobby ji ganduɗa très puissant mouvement anti droit kamɓe eɓe mbiyata ko loi de fate genre walla fate protection de la femme et de la fille ko gueɗe tubakoɓe enen julɓe en jeeyake société men donc min mbatta ɗum et ɗum c'est ce qu'on appelle le mouvement anti droit donc ha joni pouvoir men jogui o lobby men jogui o haɗi aussi loi o yaade loi contre les violences basées sur le genre ɓe mbi genre ko affaire LGBT ko tubakoɓe ɓe jeeya donc watta loi contre les violences faites aux femmes et aux filles ha joni wiyake den expression joni ɗi hen yadani he enen valeur uji men morsuji men je dis mais expression so woni choquante c'est parce que acte uji aussi nen choquant so yadani valeur uji men pourquoi viol no woda so yadani valeur uji men pourquoi harcèlement et abus sexuel no woda so yadanoke valeur uji men yadani valeur uji men ga mi fotano wodde mais ɓeere no woodi il faut yimɓe inna ɗum comme ça waɗne faire par ce que hun so innaka a wawa ɗum waɗande faire en fait hol jokkodiral peñgal wawirta wallidde on ittude ɗeɗo gueɗe rendo gowade tawi woni hen ni ina guuri ɗum ina nder galleji to banggue kulihuli haalde firnaji pawteɗi e dow ɓen rewɓe tawi koye nder galleji guuri woni hen kadi cuusa haalde ɗum oɗo saaha hol jaɓɓal ngal mbaɗɗon wawde ha joni sembinde ɓen rewɓe wurɓe ɗen caɗele beele mbawa haalde ɗum onon koye mon mbawa on dusdeɓe kadi tawi kadi ɓe mbawata dañde kadi kulhuli janggo e jaam ɓe mbawa woppirede noon tan la libération de parole des femmes ne waɗa avancement par ce que hande sa yi viol uji no kaale sa yi no waɗi médiatisé sa yi yimɓe batti porte de plainte y a un avancement ha hande eɗen gandi famille yaji men ko jinnaɓe goni kilifaɓe donc jinnaɗo ma ha hande so wimam watta haal so wimam dej c'est très difficile pour dépasser un stade donc liggey batteɗo he poɗɗo wadeɗo c'est vraiment sensibiliser la famille au sens large sensibiliser les jeunes filles et les femmes et sensibiliser babiraɓe moɓe leyɗeɓe les chefs de communauté etc pour que kamɓe rewɓe aussi so kaali ɓe dañi walloɓe par ce que rewɓe woni hen jiiɗa haalde mais ɓe kul seɓe kaali comme ko morten gonɗen wontuno bo probléme par ce que ne yiiɗo kalɗo nangga ne yiiɗo kalɗo waɗa ko ɓuuri bonde donc la peur du jugement aussi rewɓe mo kaltaɓe eɗen gandi société men no wayi jomum yalti yimɓe mbiyata ko o wonno violaɗo yimɓe foof goni yilade moyen comme no mbirmami nanni d'incriminer la femme au lieu ɓe mbaɗa enquête pour ƴewde criminel o dans quel ɓe mbaɗat enquête pour ƴewde victime o ko ɓornino to ko jammo yaano ene waɗi liggey kon ganduɗa ko sensibilisation au sens large gonɗen ke société conservatrice ko société ganduɗa ko heewi suuɗete suturu e maslaha hef debbo yanamen ɗiɗon yimɓe mbiyata yo suuɗin hertini te toujours gacceɗe wonat ke debbo ko coupable o nen ɗon la faute artat ke debbo min jiiɗo debbo waraɓe mbiyaɓe ko moƴƴi e mabɓe ko kamɓe to warɓe ko heeɓu fof moƴƴi e mabɓe avant yimɓe ne mbi ko debbo woni victime toujours yimɓe jiiloto moyen d'incriminer debbo ko ɓorni ko ni ko waɗi ko na jannowo he debbo hayso ko yi debbo ne waɗa burka yanata mum jannowo he debbo hayso ko debbo ne suki suudu mum uddi yanata mum koko on jogui probléme ko on wonmo sellani ko ɗum yimɓe foti famde RFI fulfulde yettima on jarama amadou barouba tedduɓe heeɗiɓe ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka to burkina faso jannguji kewɗi waɗuɗi sara diwan djibaso kerol hakkude ndi leydi e leydi mali saabima dogugol yimɓe hewɓe yoga e seeɗeji kolli yimɓe capanɗe jalti guure mumen moloyade to djibaso eɓe guuri gurdam cattuɗam hannde to guine kam ñawore ɓeyditinde e ñawore wargoji nogas e 7 septembre hitande ujunaje ɗiɗi e jeenayyi waɗi hanki altine to ñawidu conakry colonel bienvenu lama tumaɗo humodirde e war hoore dolugo rewɓe e
boneji wonuno e yeeso ɓe ñawɓe procureur wi ko yo tuume ɗe wayle watte tuume war hoore. Sénégal remoɓe no jogui guerte kono mbawa yeyde laamu ngu wawa sodde ko rema hikka ko foof laawi goɗɗi ngalata fon ɗiggata yuppetake hakkude laamu ngu e ɓe remoɓe caɗele e mette teskama gourma o nana e jiila wuppeje kono ala ko gasita fon. Tedduɓe ko ɗum woni ko ɓuuri tengtude e kabaruji ɗi hande oɗo subaka en timminirat nde jonde kabaruji taskaram dinguiral rewɓe en jetti jani Ibrahima Bato karalagal to inna bolaro kamɓe goni caggal no kewi wiide ni paame ko minen kalata kono ko gollete ko caggal to woni e Jame Kisal woni mabɓe. Onon sengiɓe hello TikTok tedduɓe on calminama on jurama on jettama no fewi. Sengiɓe hello Facebook e YouTube yo Jame Kisal woni moon yo Allah hokke ñalde dow jaam on jarama sanne no fewi. Dinguiral rewɓe Minati Diallo